Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Tayyib, en ɗon jokki wolwango deydey ko laati julgo alkaweje kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallama o laatake kanko man ɗo kanko aran mo sunniɗini julgo alkaweje man ɗo ha julurde, nden o acci julgo man kadi ka annabijo sallallahu alayhi wa sallam wari ha hadisewol annabijo o laatake kanko aran puɗɗuɗo julgo alkaweje man ɗo, amma o acci ɗe ngam o acci julgoɗe be jama'are ha julurde maako ngam hulgo kanje man ɗo taɗe parliɗine dow ummatore. To kadi wari hadisewol cahingol ngol Aisha fillani en ɗum, kanko man ɗo o wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallama kañum man ɗo o juuli jemmare nder jemmaji suumaye man ɗo, alkaweje man ɗo o juuliɗe ha julurde maako, nden wari yattimo yoga yimɓe nder sahabo en maako, nden kadi ha jango ɗiɗabre man bo o wari o juuli ha julurde maako man ɗo man bo wari limgal ɗuɗgal yattimo ɓe juuli alkaweje man ha julurde maako, nden jemmare tatabre man walla nayabre man kadi limgal ɗuɗgal jamum wari ɓe nannantidiri kadi jotta ka annabijo laatake ɗon juula alkaweje goo ha julurde muɗum ɗum waɗi nannanti yimɓe moftani ɗum jamum, to annabijo o wurtaki o wurtaki o juldi be maɓɓe. Kadi jango man nde fajiri weeti o wi'ate ɓe mi yi ko gaɗɗon hanki, mi yi limgal moɗon ɗuɗgal on gari dow anniya moɗon, jotta kam ha mi limo on juulen alkaweje ban deydey ko salino ha jemmaji ɗiɗi caaliɗi walla jemmaji tati caaliɗi, kadi min man ɗo mi wurtaki, amma mi waɗi ɗum ɗo be anniya kanjum man ɗo ngam hulgo, jotta kam ta mi wurto mi julda be moɗon alkaweje man banniɗo, kadi ɗum laato ɗum saboba ɗum bososel ha juluɗe alkaweje man ɗo ɗe parliɗine dow ummatore am, kadi hulgo ta ɗe parliɗine dow ummatore am ɗo, ngam man waɗi kadi mi wurtaki julmiɗe be moɗon. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en asli alkaweje, hawtugo juula alkaweje man kam ɗum sunna ka annabijo men sallallahu alayhi wa sallam waɗi ɗum, nden o acci sunna man ɗo ngam hulgo kanka man ɗo ta ka farliɗine dow ummatore maako. To nde zaman annabijo man ɗo shari'a kam shar'ego maka nde annabijo man o mayna, kadi na jotta kam ko laataki no farilla man ɗo ɗum wartata ɗum farilla, to deydey ko hulete man ɗo ɗum sotti. Kadi Umar radiyallahu anhu ha zaman mako kanko man ɗo o fuɗɗiti kadi o hawti yimɓe juula alkaweje man ɗo be limanjo goto, ɓe juula ɓawo muɗum man ɗo ha alkaweje man ha julurde. Kadi Umar radiyallahu anhu kanko man ɗo o fuɗɗiti o yehɗitini sunna julgo alkaweje man, kadi laati banniɗo man ɗo ɗum sunna tabititka ka julɓe kurata ɗum ila qiyami sa'a. To non alkaweje man ɗo wari konguɗi ɗuɗɗi ha limgal juule alkaweje man ɗo, noyiɗe poti ɗo wari konguɗi ɗuɗɗi ha majum, amma nder konguɗi ɗuɗɗi man ɗo konguɗi ɗiɗi ɓurata sahago, kanjum wonte kongol aranol man ɗo kanje man ɗo juule alkaweje man ɗo ɗum darɗe 11, juule alkaweje man ɗo ɗum darɗe 11. Kongol ɗiɗaɓol ngol ɗo man ɗo wiigo alkaweje man ɗo ɗum darɗe 11, kangol ɓurata sahago, kongol ɗiɗaɓol bo wi alkaweje man ɗo ɗum darɗe 13, to kangol man bo ɗum kangol tokkoto kongol aranol man ɗo ha sahago. To ko wonte dalil ha konguɗi man ɗiɗi ɗo wari ha hadisewol ngol Aisha filli ɗum radiyallahu anha, kanko man ɗo o ƴamama noy julde annabijo sallallahu alayhi wa sallama laati ha jemma, noy julde annabijo sallallahu alayhi wa sallama laati ha jemma, no o nafrata darɗe, noy o juulata Allah nafila mako ha jemma man ɗo. Aisha sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o wi'ata ma kana yazidu fi ramadana wala gayrihi ala 11 rak'a, annabijo o laataki kanko man ɗo o ɗon ɓesda ha juule mako ɗe o juulata ɗum
ha lewru sumaye man walla tana muɗum man ɗo o laataki o ɗon ɓesda ha nafila mako mo jemma man ɗo dow darɗe 11 to kadi hadisewol ngol ɗo ngol sappini en juule man ɗo ɗum darɗe 11 hadisawol Aisha ngol sappini en juule alkaweje ɗo ɗum darɗe 11 non hadisewol ɗiɗaɓol bo Ibnu Abbas o ngol fillama ha muɗum kanko man ɗo o wi'ata كانت صلاة النبي صلى الله عليه وسلم 13 ركعة يعني من الليل جلد النبي جونde o julata ɗum ha jemma nde laatake kanjum man ɗo ɗum darɗe 13 to Ibnu Abbas kanko bo o sappini en julde annabijo nde o julata ɗum ha jemma man ɗo ɗum darɗe 13 to kadi hadiseji man ɗi kanji ɓurata sahago ha limgal alkaweje hadiseji ɗiɗi ɗo kanji ɓurata sahago ha deydey konguɗi bolwanɗi limgal juule alkaweje man kadi laato dow non laato dow ni ɗo kam ko ɓurata sahago kam julgo alkaweje man ɗo darɗe 11 ko tokki man bo julgo ɗe darɗe 13 to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hanayi dow ɓi adamajo julɗo kanko man ɗo o sakito ha julgo alkaweje man ɗo o sakito ha juldugo ɗe be liman hanayi ɓi adamajo wato ko ɓurata hango ha maje kam ɓi adamajo o juula juule alkaweje man ɗo be liman ta bo o acca liman man diga timminayi wurti acci timminayi alkaweje man ɗo ta o firlito kanko o acca ɗum bal ko hani kam o julda alkaweje man be liman ha liman timmina ha to liman timmini julde man fuu muɗum kañum man ɗo sotti kadi kanko bo o sotta be timmingo mako alkaweje man ɗo be liman to kadi kanjum man ɗo hani ɓi adamajo elana ɗum juldugo alkaweje man ɗo lewru sumaye man ndu fumaru o hani bo o ela kanko man ɗo o juldaɗe be liman ta o firlito silto liman juuli alkaweje man ɗo ɗe timmi kadi ngam o hebra be majum mbardari deydey ko wari ha hadisewol ko moye dari lewru sumaye man ɗo ngam nuɗɗingo Allah be ɗaɓɓitirgo ɗum barjari kanko man ɗo yaafemo ko sali ha zunubaji mako to kadi ɓi adamajo o solana lismago alkaweje man ha derɗiraɓe en bolwanan ha jonde meɗen nde ko laati ɓural lewru sumaye ngam lewru sumaye man ɗo en keddi be maaru to kadi lewru sumaye man ɗo ɗum lewru mapindiru teddundu ndu Allah darjiɗini ɗum nder lebbi mako 12 ɗum wakkatiwel bo tilimgel ngel jawmirawo sowata ha muɗum kuuɗe boɗɗe ɗum wakkatiwel tilimgel ngel jawmirawo yiɗi kuuɗe boɗɗe ha muɗum ngel jawmirawo sowata kuuɗe boɗɗe ha muɗum ɓi adamajo huwa kuugal pamaral ha nder lewru sumaye kadi o hebra nder magal mbar jaari cowandi ɗuɗndi kadi lewru sumaye man ɗo ɗum lewru hayru ɗum lewru marndu barka ndu pamarum ɗuɗɗinte ha muɗum fotan ɗum laati ɗum kuuɗe boɗɗe walla ɗum kuugal hayruwal no ngal famɗiri fuu kadi hayru magal be barka magal ɗuɗan ha nder lewru sumaye ngam jawmirawo ɓangiɗo wi'ata shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan kadi lewru sumaye ndu jawmirawo jippini ha nder darja lewru sumaye man ɗo jawmirawo jippini alqur'anure muɗum teddunde ha nder lewru sumaye man jawmirawo jippininde nde fumare diga lawhul mahfuz ha baytul izza ha asamaga duniya ɗo to kadi ɓawo ɗon ha diga baytul izza man bo nde ɗon jippo kadi deydey fodde haaje ha nde jippinde fumare nde timmidi to kadi ɗo man ɗo ɗum ɓural ngal sumaye gongal nder sumaye ɗum ɓural jippingo qur'an man nder sumaye man ɗo kadi ɗum ɓural ngal jawmirawo waɗi ɗum nder lewru sumaye man ɗo kadi qur'anure man kayre man bo nde laatake ɗum kanda nde laatake nde handore ɓiɓɓe adama en ɗon ha mare bo hujjaji banguɗi banginanɗi deydey kanda ko woni ha dina islam deydey kanda ko woni ha alqur'an man ɗo nde ɗon mari ayaje be dalilaji deydey ko wanginta laɓɓinta kanda man non qur'anure man bo nde laatake kayre man ɗo nde sendore hakkunde gonga be fewre
to kadi lewru sumaye man ɗo kayru man ɗo wari deydey ko wolwanta ɓural maaru ko wolwanta yiɗego kuuɗe boɗɗe ha nder lewru sumaye man ɗo. hadiseji ɗuɗɗi wari ha dow majum, hadiseji ɗuɗɗi kadi. nder ɗon man hadisewol ngol Abu Hurayra filli radiyallahu anhu, kanko man o wi'ata anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama qal iza ja'akum ramadan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. kadi lewru sumaye nder ɓural maru kayru man ɗo toni ndu warani on, lewru sumaye man ɗo toni ndu warani on, kadi laatoto nder ko woni ha maru man ɗo jawmirawo maɓɓita dammuɗe aljanna. jawmirawo lewru sumaye to ndu darake jawmirawo maɓɓita dammuɗe aljanna muɗum, non do o maɓɓa dammuɗe yiite, non do o tonga sheyɗanji, o tonga sheyɗanji ɗi keɓata ɗi callito dow ɓiɓɓe adama en ban deydey ɗi mbawanno sallitago dow ɓiɓɓe adama en ha tana sumaye. to kadi jawmirawo ɓaŋiɗo kanko man ɗo oɗon tongo oɗon maɓɓita dammuɗe aljanna ngam ko woni ha lewru sumaye man ɗo ha ɗuɗgo kuuɗe boɗɗe, ngam ko woni ha lewru sumaye man ɗo ha ɗuɗgo kuuɗe boɗɗe ɗe ɓiɓɓe adama en kuwata ɗum nder lewru sumaye man ɗo. kadi ngam man waɗi jawmirawo maɓɓiti dammuɗe aljanna muɗum ha nder lewru man, ngam o solna ɓiɓɓe adama en sumotoɓe huwanɓe kuuɗe boɗɗe nder sumaye man ɗo, o solna ɓe ha huugo kuuɗe man ɗo deydey ko nastinta ɓe aljanna, o solna ɓe ha huugo ko laati ɗowaje ban ɗuɗɗingo juule nafilaje, ɗuɗɗingo sadakaji, ɗuɗɗingo innugo Allah, ɗuɗɗingo jangugo alqur'an e tana majum kadi ha ko laati kuuɗe boɗɗe. jawmirawo kanko man ɗo o maɓɓiti dammuɗe aljanna mako man ɗo ngam o solna ɓiɓɓe adama en jeyaɓe mako ha nder sumaye man ɗo be huugo kuuɗe boɗɗe man ɗo, ngam laatago kadi dammuɗe aljanna mako man kanje man ɗo ɗe ɗon maɓɓitaniɓe, ko moye fu solana huwa ɗuɗɗina kuuɗe muɗum laatiɗe boɗɗe ha nder lewru sumaye man ɗo. non jawmirawo o maɓɓi dammugal yiite, o maɓɓi dammuɗe yiite kadi kanjum man bo ngam famɗugo gedde gonanɗe ha nder lewru sumaye man ɗo, ngam famɗugo gedde ɗe ɓiɓɓe adama en julɓe paggititto ɗum ha nder lewru sumaye man ɗo, laatoto gedde man kanje man bo ɗe pamɗitan, laatoto ɗe pamɗitan. to ni a fondi be lebbi tana sumaye gedde deydey ko ɓiɓɓe adama en julɓe paggititto ɗum ha nder lewru sumaye man ɗo kanje man ɗo ɗe ɓuran famɗugo, kadi ngam man yiite bo kanje man bo nge omdama. non seyɗanuji bo kanji bo jawmirawo tonga keɗi, seyɗanuji jawmirawo tonga keɗi kadi kanji man ɗo ɗi mbawata sallitago dow ɓiɓɓe adama en, ɗi ukkinaɓe ha gedde deydey ko ɗi mbawanno ɗum ha tana lewru sumaye, ha nder lewru sumaye man ɗo be sumago ɓi adamajo man ɗo, kadi deydey no seyɗanu wawata doggirgo ha ɓandu mako man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɓillano seyɗanuyel man ɗo ngel wawata doggugo dow ɓi adamajo julɗo sallito dow muɗum ban deydey ko ngel wawanno ɗum ha tana sumaye, deydey ko ngel wawanno ɗum ha tana sumaye. kadi jotta nder sumaye man ɗo kangel man ɗo ngel latto kadi ngel tongangel, ngel tampugel, ngel wala sembe, deydey ngel sallito dow ɓiɓɓe adama en julɓe, ngel ukka ɗum nder gedde ban deydey ko ngel wawanno ha tana sumaye. kadi ɗo fu ɗum ɓure gonɗe nder lewru sumaye, kadi ɗum sappinan en kanjum man ɗo ɓi adamajo julɗo to ni kanko man ɗo sumaye man ɗo ndu huciti ban jotta kucitanɗen sumaye man ɗo, kadi woni dow mako kanko man ɗo o siriya hoore mako deydey kuuɗe sumaye man ɗo to ndu darake man ɗo o habda kadi kanko man ɗo o ɗuɗɗina ko laati kuuɗe boɗɗe ha nder sumaye man. nder ɗon man kadi ko latti wajibi man o suumo sumaye man, non kadi o juula ban alkaweje ko wonata ha nder lewru sumaye man, o ɗuɗɗina jangugo alqur'an, o ɗuɗɗina hokkugo sadakaji, o ɗuɗɗina sumtingo yimɓe to oɗon mari bawɗe dow majum, kadi ngam solango kanko man ɗo o heɓa mbar jaari ɗuɗndi gonandi be gonandi nder lewru sumaye man ɗo be hayruji be barkaji sowanego kuuɗe ha sumaye man ɗo, kadi kanko man ɗo o heɓa o nafitoro be majum. haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin